njiyaagu officier colonel en fof, subalterne o balliteeɓe. Onon ɓen kokkata e moral, kamen bo ɓe kokka ɓaawo e moral. Sey adon responsabilité moɗon. Sey kollon ɓe bon exemple. Kollon ɓe exemple ko nafata ɓe. Kollon ɓe exemple ko yarata ɓe yeeso. Kollon ɓe exemple kamɓe bo ko ɓe kollata ɓaawo en maɓɓe. Na holla ɓe mauvais exemple. Joni o jotti mon ɓe fuu. Est-ce que ko gaɗoton? Non no gaɗoton non ɗum kamɓe ma ɓe gaɗa. Nde on boƴƴinay ma ɓe boƴƴinay. Nde on bonnay ma ɓe bonnay. Nde on respectay ma ɓe respectay. Nde on gujjay ma ɓe gujjay. Nde on gujjata ɓe gujjata. Onon ɓen sey laatoɗon onon ɓe ngoni exemplaire. Sey kokkon ɓe ideeji boɗɗi, kokkon ɓe ko yarata ɓe yeeso, kokkon ɓe bo moral toujours. Kollon ɓe bo kuuɗe non no jahirta. Kollon ɓe bo deydey kamɓe ma ko ɓe kollata ɓaawo en. Kollon ɓe bo ko yarata mouvement yeeso. Kollon ɓe bo no ɓe kokkirta yimɓe maɓɓe moral. Kollon ɓe no ɓe jarirta, kollirta, no ɓe kollirta yimɓe ɓe jaha yeeso. Ɗo woni deydey rôle officier généraux en. Sey kollon ɓe deydey goɗɗo kala kokkaaɗo grade no respectirta grade mum. No laato responsable. No adirta rôle grade muɗum. Na hokkingol tan mbaɗon yande yandugol nder baharji, nanga hoota ɗum wuykere, hoota nanata haala yimɓe. Ɗum fu taga ɗum interdit. Ɗum on kokki goɗɗo, on gaddi, onon gatta inɗe yimɓe mi nooma. Sey andon goɗɗo gonɗo capacité adugo grade muɗum, ɗum hokkata grade. Jango nanmi goɗɗo mon on, nder officier en ɓe lettuɓe goɗɗo, ɗo yara wuyka, yara wuyka. Mi andi onon gaɗi erreur. Ngam goɗɗo fuu andi wawata méritugo grade mum, hokkatake grade. Grade sey goɗɗo laatiɗo, fuu a respecta grade maɗa, wala respecta grade. Amma a hoori hoore ma samma fuu, ɗum fu samma fuu.